وهل لكم on dangnanamo onon yimɓeɓe laylata siyami jamma masalan anani de korka on dangnanama ko wiyete arrafasu eywa masalan anani de sefnade on dangnanama sefnade e rewɓe mon andi sefnade debbo mum koko belaɗa fo mbaɗa e makko Allah wi jamma korka aɗa dangnana afami bimo on dangnanama sefnade ila nisaikum fewde rewɓe mon aya o woni sababu o ko sayyidina Umar radiyallahu anhu andi wonno adan sadrul islami korka so tawi neɗɗo hoori so geeƴe joni tan so yimɓe taƴi tan ɗon e geeƴe sa ñaami a ñaami sa ñamani gasi sa wonde debbo ma wondi sa wondani gasi so geeƴe joni han kadi harmi ha wiyata kadi jalluɓe hewɓe batti wujjitade ene mbaɗa hen kortoji haala ka yenoye Seydina Umar Seydina Umar noon caggal geeƴe arti galle mum wondi e cuddiɗo mum kanko noon o wawa sudde gonga o fayto nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yetti o haali o wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mi ari gantinde ɗo ma gantinanami to Allah tabaraka wa taala ko yene am ko nelaɗo wi holko yene ma o haali o wi caggal geeƴe hanki mi ari gallam mi wonde joom suudam mi gantiniɗo maɗo anne gantinanami to Allah walaw annahum id zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul so tawi aɗa yiiɗi Allah jaɓanma koto nelaɗo Allah garata kanko nelaɗo Allah way hanma to Allah o wiya ɗum yo yaafama intervention ƴeede komo ala jarima mo ala bakkat o ko gujjo so wi waɗani intervention e gasa komo ala bakkat waɗantuma intervention on saaha laamu jaɓanma woppuma nelaɗo Allah no ala bakkat ko kanko yatata Allah o haalana yimɓe Allah kaari de ari wi tubde Allah yami yaafimamo saabu ma an Seydina Umar haali ɗum on saaha nde o haali tan hewɓe kafti dari jalluɓe mbiya ay min kay min mbaɗi ɗum ay min kay min mbaɗi ɗum kamɓe kay ɓe deƴƴunoɓe Allah noon wi uhilla lakum laylata siyami o mi dangnani on jamma korka arrafasu ene mbiyata jettal walla sefnade e joom suudu mum mi dangnani on hunna kamɓe rewɓe ɓe libasul lakum kamɓe goni ɓornateri wonande on kala gorko jiɗɗo suurade jogoto debbo wa antum libasul lahunna onon goni ɓornateri mabɓe kamɓene debbo fo mo ala gorko ala ñawore ko ten fof suura ɗum ko goɗɗo on gorko joguiɗo debbo suura ɗum debbo joguiɗo gorko suura ɗum goto fof wutte goɗɗo mo ala gorko ala ñawore debbo gorko mo ala debbo ne kay ala ñawore la khayra fihinna kono wala anhunna sabar hadisu sayyidil anami zil basar non ceerno Bohar Kahiri la yukrimu nisaa siwal karimi wala yuhinhunna adalla imi o wi debbo teddina hun tedduɗo kala koyɗo hoyna ɗum la khayra fihinna noon jaam ala e mabɓe kono wala anhunna sabar kadi muñade ga mabɓe kadi wodani sa humani hen goto tan joni taweɗa e juggi piiɗa mayde ngere ƴuma joni mbatta diwde tata non humde hen goto ɓuuri holnade par feere kumanani eyyi alimallahu Allah noon ne andi annakum wonde onon kuntum on laatinoma tahtanuna oɗon janfotono anfusakum koye mon Allah ne andi oɗon janfotono on o deƴƴu tan o suuri on joni Seydina Umar kañum jaɓata suudde fenade kañum haali kono Allah kay wi mi andi ko ɓooye hewɓe mon ne mbaɗanno ɗum jalluɓe hewɓe ne mbaɗanno ɗum fataba aleykum Allah jaɓani on tuubu buya ko adina tuuba toon
neɗɗo tuubata ko Allah jaɓantuma ha para longuinma tuuboya o jaɓat ha para o longuinma ya tuuboy so jaɓani a siftartani a jokkat tan ko encore rek wa afa ankum o yaafima on kala ko mbanno ɗon fal ana joni bashiruhunna Allah wi coccodiri e mabɓe wabtagu ɗaɓɓe ma kataballahu lakum ko Allah farlanno on e mabɓe gonde e mabɓe ƴeewe ɗum aya garo o woni sababu kadi en jangguino wonde so sadrul islami so gueƴe joni hay goto ñamata no hay goto wondirtaɗo e cuddiri mum ni nonne kadi so gueƴe joni han kadi ha wiyata hay goto wonta joom suudu mum hay goto ñamata men noon waaji goto ne wiya Sarmatu bun Qays koye sahabaɓe nan sallah sallam o dawi guesa makko o ñalli liggade ha futuro yoni o arti ko korɗo ko korka wonno o leeli pour o fofto taw ɓe deftani gueƴe joni ɓe gaddi ñamde o huuli ñamde saabu hulde Allah o ƴeewi boolowo o ƴeewi jamma o wi keerolde gasi o miiji Allah woppi o lelliri noon ha weeti o fini o dawi guesa makko o ñalli kadi liggade ha ñawli o fekkori o yane leydi o wunda toon arti Allah jippini ayo Allah wi kulu ñaame washrabu jare hatta yatabayyana lakum ha feeñana on al khaydu garawol al abyadu danawol min al khaydi ummorade garawol al aswadi balawol min al fajri to fajiri ñaame ha gita laab bi maana ha fajiri seko garawol danawol diidol danawol wona less ngol tello niɓɓere nde telloga niɓɓere wonde nde ñorto tan wiyata non Allah waɗata Allah wi ñaame han joni ɗum goppon wona foftini kadi o foftini on jarama mbaɗa fekkode so fekkora dañan bone Allah wi noon aha noon summa atimmu siyama aha noon timmine korka de ila leyli fewde jamma so fajiri sekima son ƴetti yo yaha futuru ha futuru yana bi ghurubi shams wala tubashiruhunna oro coccodire e rewɓe ɓe wa antum tawa onon akifuna oɗon ñiiɓi oɗon fil masajid e nder jamaji so aɗa wone jama aɗa ɗufni oɗo wonde joom suudu ma nde wonno adan ko noon ɓe mbaɗanno so jomum ma saɗa ɗufnima ara wonde joom suudu to kadi faye jama ko hoto mbaɗe noon tilka ɗeɗo ñawoje kaalaɗe ɗum ɗo hududullahi woni keeri Allah wonande jeeyaɓe Allah wala taqrabu ha hoto mallo ɗeɗi saka jawto hoto malla kay a wiya ka ya yawtu mbiɗa kana ɓallo kazalika Allah wi no feññinira ko haala ko nin yubayyinu llahu ayatihi Allah ene feññina dalillaji gotin paago hattan mum linnasi wonande yimɓe la allahum beele jo kamɓe yettaquna eɓe ndento ko Allah harmini wala taakulu hoto ñamodire amwalakum jawɗe noon baynakum hakkude moon ñama jawdi ñanandi bil baɗilen e mere ko wayno fenade en o wayno masalan guyka en ko wayno tetere en ko wayno kuu en hoto ñamodire jawɗele caysiago funtude neɗɗo ha keeɓa jawdi mum rento ɗum rentude punta neɗɗo keɓa kaalisal mum rentude kala haalnam fof haalanma ko ganduɗa sa anda tan yimɓe anda addumi wattanma million nga sappo walla adduɗo hen eɗen jogui weccet mi dañi ɗum ɗo tan jaaha mbaɗa ko rentude sa ƴeewoyi jawdi woto ƴeewde ko fenade o tudlu biha koto jurtine jawdi ndi hoto beddoɗendi ilal hukkami fewde ñawoɓe ɗi taakuluga ha ñamiron saabu ñawore nde fariqan fedde min amwalin nasi e jawɗele yimɓe bil ismi e bakkat wo antum no onon ta'lamuna oɗon gandi kon bonnuɓe ƴetta takka neɗɗo mbiya aɗa rewa ɗum kalis walla pernuɗa fenani mbiya ko neɗɗo o waɗi jahonto an wooka an booka ceerno Seydou wi wona an wooka wiyete ko an booka itta kalis dokkamo o daro o fenade ma ha wonta gonga alli hoto mbaɗi ɗum kanko ñamɗo o e an tottuɗomo fof ko natoɓe jeygol kanko ñamɗo fenade o mo dokkuɗa heedanma e fenade ma o e an dokkuɗomo an nannguɗo an booka o ko an nikita booka ay an nannguɗo an wooka o ko an booka saabu kalis ma yahat naata jeygol kadi kalis ma yeehi koye fenade gonɗa naata jeygol
fenanma yo fenani wontu gonga ko an boka wana kanko kankam no fo heeɓi halis yasalunaka an Muhammadu eɓe namdo ma anil ahillati ga darorɗe lewru andi so lewru darima sewat ɓe mbi pourquoi lewru wayani no nangue ni andi nangue ko nangue tan sewata ustotako ɓeydotako ni tan no foti lewru noon ene usto ne ɓeydo pourquoi lewru wayani no nangue ni ngol wiɓe seɓe namdami hiya ayno lewru ndu wayni ni mawaqitu woni waktuji linnasi wonande yimɓe ɗum andinta yimɓe holde gawri awete ɗum andirta yimɓe holno julorte ɗum andinta yimɓe 4 5 jeegom jeeɗiɗi konte ɗum andinta yimɓe holde korata andinta yimɓe holde taƴata so lewru wayano ni a andata ñalawma a andata jamma a andata 2 a andata 1 a andata 2 3 4 andata ko lewru ko andinma ɗum wal hajji kono lewayni ndu andintuma holko woni hajju walaysa al birru paame noon wonani moƴƴugol bi an te'tul buyuta ne gardoton e cuuɗi min zuhuri ha e dowuji mum adan to banggue sadru islami adan seɓe kajjoyi seɓe garta ɓe juulat galleji ɓe naata ɓe corat walla ɓe ndiwa tataji ɓe mbiya ɓe dewrata galle damal andi mayɗo heewa rewnede damal galle e mbiya noon tawde neɗɗo harmine ni no makko andi ɓoto daneji a gandi dal sen arta rewata damal sorat Allah wi ala oto mbaɗe noon wa atul buyuta min abwabiha soɗa garda e galleji garde damuɗe walakinnal birra o holko wiyete moƴƴere manittaqa ko kulɗo Allah woppi kaɗe Allah watul buyuta garde galleji ɗi min abwabi ha e damuɗe mumen saɗa naata galle ma natir damal hoto sor hayso ko joom galle so oppani diwde joni hoore heele sa oppani sorde joni meeɗa fiyede saabu joni mbawi sikkude ko bandi wattaqullaha kule Allah la'allakum bele jo onon tuflihuna oɗon male aya garo o jippi ko lamma sudda sallallahu alaihi wasallam anil bayti rasulu sallallahu alaihi wasallam nde o fadda ga suudu kaaba amal hudaybiyati faami o wadde hefereɓe maslaha ala an yauda al ama al qabila pour mo wuuri o arta wa yakhallu lahu makkata ɓe goppanamo makka fodde balɗe tati wata jahaza li umrati l qada o heblani noon waɗede umra wa khaafu noon allah tafi qouraish ɓe kuli noon kamɓe sahabaɓe wonde qouraichiyankoɓe ene mbawi salade humnude o yuqatiluhum ɓe kaɓay mumen e nder makka te ɓe jiiɗa haɓede makka wa karihal muslimuna qitalahum fil hurumi eɓe gañi noon habde hefereɓe eywa e nder hurum makka wal ihrami taw koɓe harminɓe wa shahril haram e lewru hormanteru ɓe gañi ɗum Allah jippini Allah wi wa qatilu kaɓe ɗe onon julɓe ɓe fi sabilillahi townude diine Allah kaɓe allazina no ɓen yuqatilunakum ɓene kaɓay moɗon kaɓe mabɓe wala ta'tadu hoto tooñe hoto gaduɗe addude haare hoto gaduɗe inna allaha Allah la yuhibbul mu'tadina Allah yiɗa jaggitoɓe diwtoɓe keeri Allah yiɗa ɗum waqtuluhum kaɓe mabɓe haythu saqiftumuhum kala ɗo mbawɗon tawdeɓe son tawi ɓe makka kaɓe mabɓe haydar ala ko woni hen wa akhrijuhum jaltineɓe min haythu akhrajukum ɗo ɓe jaltinno on wona kamɓe gadi yaltinde on makka onon ne jaltineɓe ɗon wal fitnatu keferu kay ashaddu ɓuri mawnude min al qatl e haɓede e lebbi Allah hormanteri e haɓede e makka pakka ɗum ɓuri mawnude wala tuqatiluhum kono hoto kaɓe e mabɓe indal masjidil haram ko suudu Allah hormanteru ndu son naati toon hoto kaɓe mabɓe hatta yuqatilukum haɓe kaɓay mon fihi e nder suudu he fa in qatalukum fihi seɓe kaɓe mon ɗon faqtuluhum onon e kaɓe mabɓe kazalika habde mabɓe nde e yaltinde ɓe nde jazaul kafirina woni jobdi hefereɓe fa in intahaw seɓe goppi keferu ɓe jaaɓi Allah fa inna allaha Allah ghafurun ko jafotoɗoɓe rahimun jurmotoɗoɓe wa qatiluhum kaɓe mabɓe hatta la takuna ha wasa wonde fitnatun keferu kaɓe mabɓe ha keferu wasa wodde gasa haalaɓa wa yakuna dinu laatano dewal ngal lillahi ko Allah goto
rewete mo wana Allah reweta fa inin tahaw se be goppi keferu oto kabe mabbe fala udwana jaggirgol ala illa ala zalimina sawana e tonbe ash-shahrul haram lewru Allah hormanteru ndu ene huncire bi shahril harami sawu lewru Allah hormanteru sebe kabe mon e lebbi hormanteji di onon ne kabe e majji kabe e mabbe e majji wal hurumatu hurumaji qisasun yaftete sebe kunci hurum mon tan kunci hurumaji man sen be hunci huruma aw jar hurumu wal hurumatu kay qisasun kala kuncudo hurumatu hunci hurum kany wadi go fo jogi hurum huruma mo a salima hunci accude suuro a hunci minum hunjar huruma ala mbawda wal hurumatu qisasun faman i'tada alaykum kala mo jaggiti e mon toñi on fa'tadu alayhi jaggite e mum bi misli yaru ma'tada alaykum no jaggitere mani so ne toñima sa yafaaki yofto wana o toñi wana ala mangu ala cernago ala hay hunde so neddo toñima tan yofto gasi sa yafaaki tan yofto haydara fa'tadu alaykum misli ma'tada alaykum tade ko kanko toñma a yafaaki yofto ndagi haydara la hen haytus wattaqullaha kule Allah wa alamu gande anna Allah Allah ma al muttaqina wonde koy hulbe dum wa anfiqu nafqe fi sabilillahi dini Allah wala tulbu hoto bedde bi aydikum juude mon ila tahalukati fewde kene halka wa zahabede ne jaggude jungo mu wasta habde kefero dum ko halkata no men joni ni ko fo nan deji sa yani laamu hay goro habde mum wana gonga ilamu ko yimbe habe tik wadde joom en daña doole enen doole men les kambe e ɓeydo yaade eɓe mbaɗa saha safoto koɓe ŋecci e ko joginoɗa ko mbiyen enen sen kaɓe mabɓe kamɓe hen so ɓooyi ɓe mbatta darade e dammuɗe jumaɓe mi kalanaɗo min mbara ɗum ala mbawɗa hen an kadi ɓenni ɓe doji ɓe dañi doole ko mbuuɗu bone ummorto mbuuɗu ko sara so joni puɗɗima dillide sababu tan dillinen sababu tan goppa jokken so goppani tan jokken enen fof ma hen haalaɓen poften wala tulgu hoɗon beddo ɗe bi aydikum e juuɗe mon ila tahalukati fewde kene halka kala kene halka ma hoto jaɓɓe wadde ɗum aha bi holɗum bil imsaki anin nafagati mbiɗen kono nafqu fi jihadi fi sabilillahi aw tarkihi walla woppude jihadi li annahu woppude jihadi yuqawwil aduwa aleykum ene sembina gaño e dow ma sa woppi habdema ko noon sembat wa asinu moƴƴine soɗon nafga inna allaha allah yuhibbul muhsinina allah ina yiɗi moƴƴinoɓe wa atimmul hajja timmine hajju wal umrata umra lillahi e allah timmine hajje umra waɗa haqqe allah fa in uhsirtum so on kaɗama timminde wa massaysara kala ko newi minal hadi hadi nelde son kaɗama yettoyade to makka on gari hajjoyde on mbiyama on jettotako hadiyaji ɗi yo jah kono wala tahligu hoto pemboɗe hoto pemberu usakum koye mon ha tayeblogal hadju ha hadiyaji jettoma hillahu nokkuɗo poti hirsede ɗo sa neldi hadiya o hoto fembo ha hadiya o yetto sa andi yettima pemboɗa faman kana minkum maridan kala e mon mo sellani ene harminani makka aw bihi adan min ra'sihi walla to e nana e hoore makko ko wayno tenɗi en bamɗi ene hoore makko walla keli hoore ene hoore makko fa halaga o fembi tawma harminani makka fa fidyatun oɗo ko fidya o waɗata min siyamin koyne hoorde balɗe tati o hoora aw sadaqatin walla sakko muddu sa'uji tati wona mudduji ko sa'uji tati sa'u ko arbatu amdadin ko mudduji nayi woni sa'u goto mudduji nayi noon laabi tati ko 12 wona sa'uji tati wona mudduji sappo e ɗiɗi ko wuro ngo ñamata cakkoɗa ɗum miskineɓe jeegom aw nusukin walla mbara dammuwol cakkoɗa ɗum woni fidye mo haalanma o fa ida amintum so on koolima añɓe mon on jeehi ha on jettima makka ala ko waɗi on haydara walla añɓe ngalano joni ni kaɗowma yaade makka ala faman tamatta'a kala mo dakhmiti bil umrati o waɗi umra o gayni o harminini makka e lebbi hajju
o fay ilal hajji fewde hajju famastaysara o koko newi minal hadi no jaareten joni makka ni a waɗi umra e lewru korka walla lewru humtorandu ko lebbi hajju a waɗi umra a gayni a hootani nokkuma koɗo makka ɗo gonɗa ha hajju yonti karminanɗa hajju kajjuɗa o famastaysara minal hadi o watta ko dammuwol sakko famide so tawi noon a waɗi umra humtorandu a arti ha Sénégal walla fayi Côte d'Ivoire walla fayi France walla fayi Amérique hajju yonti a arti a wana mutamatti ko sa hootani taw ko ɗon gonɗa ha hajju yonti karjuɗa e nder hitande he mbaɗɗa umra daktinɗa e lebbi hajju gonɗa makka ha hajju yonti kajjuɗa o wiyete mutamatti wa amma so tawi mbaɗɗa umra koye korka daktinɗa koye korka hay sa woni toon ha taski a hajji a wana mutamatti nde wonno ne daktinɗa nde hajju tawa waɗɗaki taw hajju watta ko humtorandu saftorandu taski famastaysara koko newi minal hadiya faman lam yejid mo dañani hadiya sabu wasde jogade khalis walla sabu wasde dañde fa siyamu ko horde salasati ayyamin fil hajji balɗe tati to hajju to o horata o hoora ñande joyi walla jeegom ala ñande joyi jeegom jeeɗiɗi o hoora woni balɗe tati so ɗum ala o ronki wadde ɗum ñande julde taske so ɓenni Samba julde Demba julde Kumba julde o hoora ɗum woni fa siyamu salasati ayyamin fil hajji a faami to hajju to o hoora balɗe tati nden noon waddo harminta ko adi jeeɗiɗi ɗi ɓuri moƴƴude ko harmina ko adi jeegom sabu añeede horde yewmo arfa sabu so hoori ko tawi ko o harmini ko ñande jeegom jeeɗiɗi jeetati so tawi ñande jeegom harmini ko jeeɗiɗi o hoorata jeetati nden hoorata jeenayi wona nden ko yewmo arfa hooretake ndeke wadde o harminta ko ñande coyi beele o hoora jeegom jeeɗiɗi jeetati ñande jeenayi wona yewmo arfa ɗum ɓuri moƴƴude wa sab'atin jeeɗiɗi o wi dagata ko noon hoorde ñande Samba julde taske e Demba julde taske e konngol saafa iyu kono almamali ne dagni ɗum wa wona balɗe sappo korta wa sab'atin jeeɗiɗi ida rajatum so on duttimo a hooti wuro mon walla woodi ɗe paaɗa banggueji goɗɗi ko wara balɗe jeeɗi yanta e tati ɗi o hawra woni tilka asratun ɗum woni sappo kamilatun timmuɗi asratun kamilatun takid wana zalika ñaware haalande nde sa nani ne waɗa ni ko liman lam yakun ahluhu mo ganduɗa laataki joom suudu mum hadiril masjidil haram ene woni ɗo makka ɗo tawi joom suudu ma koye makka jeeya ɗon woni an wona mutamatti hay so yiɗi eywa kajja mbaɗa umra jooɗɗa toon hajju goɗɗo tawtuma toon jokka ha tan joom suudu ma nan toon a wona mutamatti komo joom suudu mum ala toon mbiyeɗa ko liman lam yakun ahluhu hadir masjidil haram deke mo woni ɗon o on waɗa on ala hen bismillahi wattaqullaha kuule Allah ko Allah yamiri on mbaɗon ko haɗi on goppon wa'lamu gande anna Allah shadidul iqabi kanko woni jattuɗo lepte wonande lundi